assalamu alaikum bandiraɓe fulɓe, on calminama goto fof inde mum e yettode mum. Weltare kadi arde huccitde mon kadi e émission mon yonta hande. Min calmini yen yeɓiyankoɓe kala ɗo ɓe mbawi wonirde. Min calmini seeremɓe amen, min duwanimama ɓe juutde balle e battane moƴƴe. So min gummima ɗon yen mi hokka jaari konngol ngol salmodira e bandiraɓe. Min nokka kadi konguɗi e invité, min nokka konngol kadi invité ji amen. Sen diwi ɗum mbaɗen présenté yen thème amen hande o. Jaari mi salminima, mi bismimama. Rakki mi salminima, mi salmini invité ji men arɓe ɗo hande ɓe. Min calminama juurama, min beltinima, ñaguine man Allah moƴƴere. Mi salmini gallo, gardiɗo gallo Baba Abou Samba Diop. Mi salmini tawɗo Moussa Dia e technicien ɗi dal. A jarama, weltanama. Sen gummima ɗon en dokkat konngol invité ji amen. Oɗon gandi chaque émission en dañat invité ji. Invité ji kesi moni fo en ara min jewta ko fate thème amen. Wadde mi hokka konngol ngol tan yen Demba Ndiaye o salmodira e bandiraɓe. Bismillah ma Demba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. En calmini rendo fulɓe gorko e debbo so hay mawɗo ala hen mo paltiɗen kala bawɗo dañde fartange ene ndaara Pini TV en calmini ɗum to woni eno wonirgal. Bismillah. A jarama, weltanama Demba. Aïcha Diongo, bismillah ma e plateau amen. A salminama. Mi salminimama musidɗo, mi salmini moni kala joɗiɗo, mi salmini bandiraɓe, mi salmini dendagal yeɓiyankoɓe Pindi TV. Assalamu aleykum. Waaleykum salam, a jarama, a weltanama. No wiyani chaque émission e thème kesso. So wiyama thème kesso yiyete ko miijoji kesi. Hande thème amen o noon hande wiya ko violence conjugale. Sa wiyama violence conjugale woni caɗele e nder suudu, woni bange yo bange, woni bange gorko, woni bange debbo. Sabu moni fof ene daña caɗele e suudu mum. Wadde ko ɗum tagi hande min gaddi thème o waɗi violence conjugale ha tengte yen debbo fiya joom galle mum walla joom galle ƴetta jungo fawa joom suudu mum. Thème mo gandanɗa henno ko heewi ene foti haalede hen kadi findina yimɓe kadi wiye caɗele ɗe violence conjugale addata e galleji ɗi. Sabu ene ko hunde gandanɗa gonga ene yewte kono min mbaɗa nangi yewtaka no foti yewtirede ndi ha yaaja ha tengte bange leñol amen. Sabu oɗo saaha mo gonɗen sujet tabou, sujet yewtere mo gandanɗa fotaka yewtede walla guittete fota wadde oɗo saaha mo gonɗen. Sabu jamanu ne waylo moni foof ene foti addude miijo mum no moƴƴiniri en gunnameji amen. So wiyama violence conjugale ko heewi ene foti haalede hen. Wadde somi ummima ɗon henna mi rokka konngol yen invité amen Demba Ndiaye firtana men ko woni violence. Demba Ndiaye mi rokkima konngol. Jarama Raky kadi min beltima vraiment e invitation. Toɓɓere nde gaddi ɗon ɗo ko toɓɓere nde ganduɗa fonde yewtede, kono kadi ko toɓɓere nde ganduɗa nde weeɓani haalde. Sabu ene yaaji heddi noon hatta moni foof jolat hen tan koko wawi ko kono weeɓani gaynude. Eyi caɗele mbiɗen ko caɗele dewgal. So wiyama noon ko dewgal ko gorko e debbo ndenni ɗum. Mbi suude no faaɗi kono ɗiɗo keƴata ɗon on ko saabi ɗum ko wasde hawrude nde. Ko waɗi ko fof ko wi dewgal ko yidde. Nde tawno fulɓe ne mbiya wonde so tawi aɗa hokka neɗɗo hokku ɗum ko yiɗi. Sabu ɓernde wona hayre ko hettere. Donc sa hokki joomum ko yiɗa mi sikkani sene fewna. Ɗum waɗi noon saaha yimɓe ene juuma e bange dewgal ngal. Te eɗen gandi
fulɓe no mbiya so goo boni limore ayiyam ko fonno adari ko so tawi wonani ɗon ma en cabbo dewgal belgal kono noon en keɓata ɗum ɗon donc noon eɗen jogui caɗele on banggue ko wona ɗum ko hen banggue goɗɗo so Allah hisi ha waddima e debbo walla an gorko an debbo o waddima e gorko on ndesodiri ko adi ko fof saɗa naata hen natir hen Allah saabu kala wona Allah ko ello donc noon natir hen Allah mbawa dañde hen ko dañete hen ko oto natir hen sababune mbaydi ɗum ne iwa oto natir hen sababune jawdi ɗum ko luɓal e woto natir hen sababune mbawka ɗum fof ne natta saabu Allah rokkata luɓat to dele timmi tan arnat donc noon kala kaɗa waɗa hen waɗir hen Allah eyyi ɗum waɗi saaha eɗen dañ caɗele ko ɓuuri hen hewde ina naata mais natirta ko intérêt so tawi noon a natiri e dewgal intérêt on ko jaahoɗa ɗum sa yeehi a yiyani toon ko jinnoɗa ko saɗa yalta dewta ko pantere donc alay saago yimɓeɓe mbatta hakkille ko adi ko foof dewgal wona fijirde sa yi programme muɗum no fuɗɗorto ha gasa andaɗa hunde famɗani donc noon saɗa naata hen natir hen Allah jagguira hen Allah an gorko o ganda debbo o ko debbo mo timmani goo so tawi mo timmuno a addatamo pourquoi par ce que a woppi toon miñi ko gorko a woppi toon mawni ko gorko pourquoi a addani ɓen par ce que ɓen ko onon pooti donc mo mbiyeɗa ko an samori seeɗo on ko on dokkeɗa gadduɗa ɗum ko saabi dokkeɗama ko fodde aɗa ɓuurimo ko ɓurɗama ko alay saago ƴeewa wadde essayé mbawa wadde mo comprendre eɗen gandi neɗɗo timmani saaha noon debbo eyyi saaha ene ara kadi e rewɓe he an debbo kala no wayi waade gorko ma hokkuma respect saabu sa teddini hono ma tan teddinɗa o hoore ma pourquoi hakkude min wiyata aadi dewgal ko ɓesnu gorko e debbo so tawi ɓe ndesodiri tan so yiiɗi wono duuɓi nogas walla duuɓi temedere so tawi ɓiɗɗo ala ɗon tan ko zéro hay soɓe jindiri janggo hay goto wawa addude preuve wonde ɓe ndesodiri mais so tawi ɓe dañji ɓinguel machallah kaw demba fra e konngol ma kadi ko kallah hen waɗi importance mais minen hannde fandu momin gardi ɗo hannde o woni rewɓe walla worɓe adoro worɓe fiyoɓe rew munen walla rewɓe fiyoɓe worɓe munen ko foti wonde walla fotani wonde eyyi ko ɗum woni to garanto men piggal woni ni ko yoɗede ko waɗi ko foof mi wiyata hakkude debbo e gorko so tawi piggal yonti ɗon so wi an gorko an fiyata debbo woppu debbo o yaha saabu wona debbo ndesɗa ko mbabba kadi paamen debbo kanko fiyata hoore makko neɗɗo a wayata no poɗɗa waade mbaɗa ko poɗɗa wadde heddo gorko ne rewma no fiima e jamma e ñalawma ska fami donc neɗɗo o ko kanko fiyata hoore makko kono ɗum fof e waade noon wonko mbinumami naane ko tan a ɓuuri neɗɗo o a hokkama alay saago ƴeewa famde wona ko neɗɗo waɗi fof dillitude dillantude yade certaine chose mawɓe men nden haɓe jogui aada ɓe nodduma sa waɗi caɗele sa waɗi erreur ɓe nodduma ɓe jennuma jennoji musɗi ɗe ganduɗa ene ɓuuri ni piggal pourquoi par ce que piggal ngal jomumen ne mbawi fiidema sa jooɗima 5 minutes so ɓannuma natti muusa yejjiti ɗum mais won konngudi en naata e ɓerde ma ko gonga kala ɗo jooɗiɗa ko gonga jaari ko mbaɗɗa ko bon ko gonga ni o yaajni ko fate dewgal mais goppuno momi ko continue o haala ko fate dewgal so on gummima ɗon henna mi namdoma henna ko holko jibinta ha neɗɗo ene jagga joom galle mon walla joom suudu mum ene fiya ɗum walla ene ko wi ko ene yennamo ene haɗamo jaam wasa rokkudemo jaam e galle he ɗeɗon caɗele foof yenna jinnomi ko namdademo holko addata ɗum holko saboto neɗɗo fina change jikku watta fiide te gandanɗa henna adani nde jinnoɗa resde debbo walla nde jinnoɗa gorko o resma
fof taw koye jaam gonno ɗon fof ne welno mais puis noon fof change ko ɗum jinnomi namdademo henna holko saabu to ɗen caɗele ɗin violence uji henna fina tan ara e dewgal taw meeɗano wadde ko ɗum jinnomomi namdade henna changement kam e kala e sahani ara sabu mi wimana neɗɗo timmani à chaque fois neɗɗo ne wawi change kono gartanma tan ko kalanmami nani ko dewgal wona cahan ko adi ko fof neɗɗo eɗen mbaɗa erreur cukalel o yonta nadde dewgal gorko walla debbo tan on nanne e dewgal taw ɓe kalnaka sarɗiji dewgal ɓe kalnaka dewgal no wayi gorko o holno foti waade e joom suudu makko debbo o holno foti waade e joom galle makko ɗum oɗon gandi ɗum enen fof en ndewi hen mais ala jooɗiɗo tan wiya wonde ni poɗɗa waade e gorko ma holko ɓe jomnanno konngol gotol woni hoɗum sa yeehi muñi muñal ko gonga ne moƴƴi kono holko poɗɗa muñde holko adi muñal ngal a faami donc noon dewle ɗe hannde en mbaɗi caɗele ha keewi ɗum enen fof eɗen nganndi ɗum eyi kono gorko min mboɗo sikki gorko min komi gorko kono mboɗo sikki gorko so tawi yettima e nokku kene fiya debbo muɗum walla ene waɗa debbo muɗum gueɗe ɗe ngannduɗa ɗe jooɗani wonko saabi ɗum so ɓernde metti noon neɗɗo natti jeyde hoore muɗum kono mboɗo sikki mere fiyata neɗɗo gonga mere fiyata neɗɗo Aïssa Ndiaye anani ko Aïssa Jongo jafɗa Aïssa Jongo anani ko Demba Ndiaye wi ko fate ɗen caɗele beela a sikkani worɓe ɓe kadi ene jogui hen gueɗal ko saabi ɗin caɗele beele a sikkani kadi henna worɓe ɓe saboto ɗen caɗele foof ha janggo e jaam watta fiide walla rewɓe ɓe kadi henna beele ngala hen part de responsabilité a jarama raki addi ɗo toɓɓere yonde violence noon waɗi ko façon ngaji non hen ko haali ko mbeɗa yaadi hen saaha neɗɗo ne hokke mo yiɗa sa hokkama mo yiɗa noon suudu ne faaɗi kadi on mbawata wondude woni hen saaha noon woni hen violence uji ne garda e ƴeekiraɓe woni hen worɓe ko nofru wotour kaale wiye kaari waɗi yumma hunde walla kaari waɗi miñi hunde walla famille o rendina ma yaha ha mbatta fiide debbo ma aɗa lebta ɗum tawa debbo ma komo jinnoɗa gaddanoɗa aɗa lebta ɗum tawa koye dow yimɓe saaha noon gorko ne lebta gorko mum manam ne waɗa ɗum violence e dow addanede mo yiɗa comme no parent ji mbaɗa mariage forcé sa waɗa mariage forcé noon addanama yiɗa suudu ne faaɗi wonta oɗon gonay haareji oɗon gonay boneji so ɗum ɓenni noon gonon e fiidirde eyi violence kadi ene ara kadi e worɓe ɓe timmani ɓe par ce que responsable yagal weeɓani neɗɗo ne jogo debbo taw wona responsable neɗɗo ne jogo liggey taw wona responsable ɗum noon adda yaha ha gonda e debbo ma manque de responsabilité ma yaha ha mbatta fiide debbo ma debbo noon ko kanŋe bamma yimi wi debbo ko fondu kanŋe Allah kadi wi ko uru ayni joni noon an so uru ayni ummima galle bammum e sikkam fotani arde aɗa waɗa ɗum woni hen gueɗe aɗa waɗa ɗum maltraité jaaɗo ha jibinanma ɓesgu ma e so ɗum ɓenni noon payen e rewɓe waɗoɓe violé worɓumen ɓe manam ne piya ɗumen ne woodi kono heewani ɓuuri hewde ko worɓe fiyoɓe ɓe mais rewɓe ne piya ɗum noon cikkumi koye faiblesse sa yiiɗi debbo ko yidde debbo ha ɓurta walla taw gañata ko perdu ɗum so tawi noon ko debbo mo ala haqqille yaha ne waɗa ko ne ɓurtina ne waɗa dépassé ha yaha janggo e jaam ne fiya gorko mum walla gorko mum sohla ɗum hay ɗum tan ko violence par ce que neɗɗo sa foti wondude e gorko ma a waɗi won hen gueɗe ko violence min e miijam ɗum noon enen rewɓe ɓe
eɗen jogii hen part de responsabilité worɓe kadi aussi kadi ne jogii hen part de responsabilité. mais est ce que ɗum ɗon persona basangal waɗata kadi ne wawi wonde par ce que neɗɗo kadi aɗa wawi wonde traumatisé o haqqille timmani ɗon cirtude no tubakoɓe ɓe sa perdi liggey ma a yahata sociologue wona sa dañi probléme bureau a dañat a yahata sociologue sa aussi kadi sa yi ha wasi wonka dañani a yahata sociologue jooɗo e haqqille ma wona e haalde ma wona yewtide ma enen noon ko ɗum manquire ɗen au lieu e joni jomum ƴen an daña probléme ma bedda garta mbatta ɗum e debbo ma walla an debbo daña probléme e bedda walla dañja probléme e ƴeekiraɓe ma walla dañja probléme e ese garta mbadda ɗum e gorko ma so tawi gorko ma ko yinma ne wawi muñantemo hunde foof oɗon violence neɗɗo no wuuro violence tawone deeƴi hande sa ƴeewi la plupart enen e rewɓe men ɓe nana jogui goitre ɓe nana jogui cancer aji rewɓe dal joni sa ƴeewi rafiji hewɓe koye rewɓe goni te ɗum fof worɓe mbaɗiɓe noon ɗum fof ko worɓe ɗum sa jooɗima hande a jooɗima aɗa muña aɗa wiya min yomi ƴeewe ɓesgam hay ɗum ɗon ko violence tan muñ no ɓe kewide e voilà saɓe mbima muñ hay ɗum ɗon kadi ko violence par ce que sa jooɗima aɗa muña dewgal aɗa lello jamma aɗa ronka ɗanade te neɗɗo foti ko ɗanade a jooɗima a foti yaade bandiraɓe ma a yahani saabu ɗum mbiyata ko sa yeehi won bandiraɓe ma wonno ƴeewirtuma ɗum ɗon pigal ngal sax pigal ngal ko ɓuuri hen hewde ko worɓe rewɓe sax ɓiɗo debbo hande voilà pour fiye gorko mon rande ɗorko gorko goɗɗo faible non hay sinno no woodi ko par exception hewande non heewani hay sinno woodi ko par exception la plupart ko worɓe ɓe piyata te worɓe ɓene piggal worɓe ɓe jeeyete non min mi jaɓani ɗum minen hamin gandi ɗum ko nder ɗum goni mais hay sono heewi woodani hande ɓuuri hen hewde jiiya gorko walla gorko yaaha resa debbo mum comme joni par exemple min kokkiɗa debbo a yiiɗa debbo jaaha mbatta yaade boite uji garta aɗa mandil jagga debbo piya ɗum ha maytoro taw debbo ne yinma jooɗo kañum ne wona e muñde ɗum janggo e jaam jogo goitre walla jogo woni hen rafiji hande rewɓe tan dafa ɗo ya hôpital partout ko rewɓe tan dafa woni hen rafiji koye rewɓe tan goni plus particulièrement enen rewɓe Fouta wayno gando en e battala musarɗo ɓe sona fiir rewɓe beele on sikkani kadi on ɗin violence uji wona to fate needi fate éducation sabu an hande a jibinama an gorko walla an debbo jibineɗa ndiya no jinnaɓe ma gurdiri ni jiya bamma ene fiya yumma saha kala jaha nguron ɗum ɗen caɗele yumma haalta hay batte walla bamma haalta hay hunde ha mawna an cikka yen ko ɗum woni lawol beele on sikkani kadi ɗin violence uji yen ko banggue needi ndi saboto ɗum yen Demba Ndiaye eyyi mi arta seeɗa e ko haalinani hunde banggue ko jaari wimo banggue basal to ay dewgal so tawi gorko e debbo ne ndesodira gueɗe ɗiɗi kalata hen banggue jawdi kalata hen banggue ɓesgu haalata hen ɗum koko yiɗa eyyi kono noon ɗum haalata hen eyyi jeeyaka e contrat o eyyi donc neɗɗo ɗum waɗi mi wiidema nane neɗɗo so tawi aɗa naata e neɗɗo yo won Allah kala ko wona Allah ko Allah so tawi a naatiri Allah a woniri Allah mi wiyatama ma tampude a wurotat mi a memata leydi saabu holko Allah wi o wi o wondi tan koye muñɓe ɓe Allah noon wona neɗɗo haala firta haala muɗum kala ko wi ko baɗo ko wi ko est ce que fami donc ko heddi ko banggue ko mbiɗa needi ndi ɗum ne wawi wonde kono saaha an aɗa yiya hunde e galle moɗon ko an wonata neɗɗo jogoɗa haqqille aɗani pourquoi hay goto yiiɗa yiide yummuno bamum ene kala welani wona donc aɗani moƴƴani ɗum tagui wasi weldema wadde so tawi Allah wurnima ha dañi joom suudu ma a fotani nadde e ɗam ɗon gurdam ɗum ɗon fof noon gollata ɗum ko hakkille wonko yumma e bamma mbaɗata e ma ɗum c'est obligé mais wonko jettotoɗa an ko an jogoto haqqille wawde uncude hoorema
bela ɗum ɗon ne weeɓi sabu Aisha Njong haali naane ko fate ballal ngal saha aɗa wuura ɗum jiɗa iwde hen jiɗa ɓiltade hen kono no mbiyatmi ni saha nguura ɗum nguura hen noon jibineɗa tawa hen jinaɓe ma no mbayni no guurdiri ni an jaaha ha mawna jiɗa iwoye ma jiɗa gurdam gonɗam mais wonta koye ma a dañat ha ballal beele ɗum cikkuɗa kadi ene weeɓi e oɗo société men enen en jii Europe a dañat psychologue a dañat mbaɗowo thérapie et sociologue fof yenna walluma ɗoftuma yenna ha janggo e jaam ɗen caɗele yenna wona e caggal ma kono enen ɗo enen ɓaleɓe en kewani hokkude ɗum gueɗal dal a wallata ɗum a fuynat ɗum yenna cikka yenna so mawni o yejjitat taw weeɓani wone caɗele sa wuuri wonta koye hoore ma weeɓata beele a sikkani ɗum ɗon kadi yenna ma weeɓ sa mawni iway ma taw a dañani ballal ha tengte enen yenna ɓaleɓe eyyi aɗa andi no woodi pulaar wi o wonde mo waɗi suha mawnude hen mo waɗi mawɗo mayde hen o gonga kono ɗum woni ko mbimami joni ko kala ko neɗɗo yiiri yitere muɗum hamo andi no moƴƴi walla moƴƴani enen kalten ko cadre meɗen surtout enen Fuutankoɓe ala mo yummum tampina hay suudu ala mo yummum tampina hay suudu wadde enen ɗum hawani enen ko heddi ko sa mawni sa wi ko yumma wuurno ko annade aɗa waɗa ɗum debbo ma a yahata a fami wona mi jaɓani ko mbiɗa on banggue hawani yimɓe fotani hawde ko wona lawol eyyi non fota wonde gongani caɗele ma dañi saaha ɗum ko hen jeeya e dewgal mais hanani ko fotani wonde lawol fota wonde lawol jaggude neɗɗo aɗa fiya ɗum wona lawol non ɗum hay goto wattami mi wiidema enen ɗum manam ɗum wonno koye meɗen c'est vrai ni o joni mais wona noon weeɓiri mais kawden affaire o nene Fouta hande aɗa ndene wiye ko debbo wata mbiyata gorko fiya debbo hande hol miñiraɓe woɗɓe taw desɗomo comme hande exemple min mi reseroɗo miñam miñum gorkam ara ene fiya temo pirawo debbo mawne te ɗum no wayno leydi Fouta eyyi ɗum ɗon kam waɗat ɗum ko ndeseɗa e famille wiye e hoto haal ɗum ɗo sa haali famille o tasat walla ɗum ɗo ko ɗum ɗon poɗɗen woppude ay neɗɗo fotani wiye ɗum ɗo famille o walla ɗum ɗo famille o neɗɗo fof andi ko hoore mum kadi neɗɗo fof ko neɗɗo so wonani e gonga yo wiye carrément ko an hette fenande o woni gonga nden mbawaten yaadude gonga tan woni gonga fenande so feewi joni gonga ko juuti fof ko kañum artata ɗum noon ko neɗɗo foti andude place mum o ko debbo desaɗo o ko miñum gorko o ko miñum debbo o ko esam israɗo ne jogui place mum debbo ne jogui place mum gorko ne jogui place mum mun fof ne jogui place mum e galle kono sa woni e galle neɗɗo ne fiima walla neɗɗo ne hudma walla neɗɗo ne ƴettuma ɗum ala ko ɓuri ɗum musti gona e dewgal aɗa fiye aɗa sukaɓe hewɓe nanɗo henne ne boni bonani de par ce que ko batte ko walla ko jiyanno guilel ngoni sukaɓe ko ɗum jaggata ɓerɗe mumen tawa bonani cikkata ko neɗɗo fof ko noon way par ce que an hande sa yaltiɗo neɗɗo waɗimo ɗo hunde tan mbiɗa ko somi yiiɗo wuuro wuro ngo no jaɓɓirami fof mbiyam ko noon wuuro ngo way ɗum noon ko enen koye men enen poti ittude ɗum rewɓe tampi toro beela gonga rewɓe tampi beela sikka en kadi rewɓe saaha kamɓe sa woto heɓe fiye ɗum kay wasata bandam neɗɗo par ce que yimɓe potani oye hande ne wawi mettinde ɓernde gorko mum neɗɗo sa waɗani ko gorko ma yiɗi waɗa ko min cikkumi piggal fotani ɗon wonde par ce que neɗɗo sa woni ɗon so waɗi hunde ko fewani hay Allah wi ko debbo ma wi ɗum waɗni
so waɗani belnoɗa hay juul wi ko debbo ma yo juul so juulani belnoɗa so welani piya ɗum kam ko juulu mais debbo ma waɗi hunde welanimo joɗi ɗum ko debbo ma oɗon poti yewtidde debbo ma sa yewtidani debbo ma holmo jewtidɗa debbo on jewtodirat pamodiron mon foof wona partenaire goɗɗo ko ɗum woni dewgal kono debbo ma aɗa fiya aɗa huuɗo aɗa ƴetto kadi debbo kadi aussi kadi hay si yewtude enen hannde furonkoɓe yiyat gorko jooɗoɗa debbo jooɗoɗa te ɗum fotani wonde eyyi joni kerse ɗe no giwa par ce que ɗon wonanno kerse ɗe desneɗa ma yiiɗa walla ma wowani ma anda neɗɗo ma anda ha an hannde somi yima hannde en gandodira yewtere men wayra noon mais sinno eɗen jindira eɗen jaaha eɗen gowodira teppel ha gowodiren so ɓoyi enen mbatta fiidirde kelle kono noon woni aduna ko ma welne eɗen wadde eɗen mbawi wiide jinnaɓe kadi ne jeeya e ɗen caɗele ko fate dewgal saabu sa fini suba wi ɓiye gorko mi hokkima ɓi kaari walla ɓi kawam a yiɗa aɗa yiɗi goɗɗo ndesoyamo ɗen mette foof saaha kala so fini omo darma te mo andi ko woni e ɓerde makko ɗen a sikkani ɗum kadi jibintama wuura ha saaha yenna caɗele ɗen gara fiya joom suudu ma walla jenna ɗum ene hamni dal beela sikkani kadi jinnaɓe ene jogui hen gueɗal eyyi so waɗi fannuji ɗiɗi min banggue yiyande so tawi ko saaha hanki o a finat tan mbiɗa wonde kaari woni gorko ma on dokkeɗa sa yiiɗi sa yiiɗa jaggal ɗon guuro noon ha joni ne woodi ni eyyi ene woodi kono hande fuɗɗima iwde hande ko ɓuuri en hewde ko mariage o teɓa mo jiɗmi o voilà mo jiɗmi o ko on tan kumantemi so wona on wona goɗɗo eyyi hande noon sukaɓe o woni ko mbiyam hande sukaɓeɓe kañumen ƴewanta koye muɗumen eyyi en jii yimɓe goyanno wonde ko mariage forcé mais hande sukaɓeɓe a yiyat jomum yaaha addanma samba goto wima wonde min ko oɗo samba jinmi on jinmi rokkede mbaɗa hunde foof mbaɗa insiste jinama mbaɗa insiste ha ɓooya ɓe goppuma hen ɓe balluma on resma mais même pas 6 mois walla 1 an tawa dewgal boni donc caɗele ɗe ene keewi jinnaɓeɓe ɗum koɓe mbaɗanno premier ko kamɓe ko ɗum ɓe gadirino ko ɗum wonno gurdam mabɓe hanki ɗum wonno gurdam mabɓe heccenki eyyi te kadi en famille ji meɗen banggue ko oɗo haalanno joni ko banggue dewle meɗen musat pourquoi par ce que gorko resat gorko ma resma yummum gorko ma resma bamum gorko ma resma miñum gorko ma resma mawɗum gorko ma resma baɗum gorko ma resma donc ko resatma ko woni heewi fof e nder hoore wotere aɗa andi wawa yaade so tawi tan mbaɗɗa concentré koye gorko ma e jinnaɓe muɗum ene wawi samorde kono hande aɗa wawi toppitade gorko ma toppitɗa esen taw miñum worɓe ma jiyani hen koye muɗumen walla mawniraɓe walla ƴeekiraɓe mbaɗanma créé probléme sahani uddo hoore kalto gorko o jooɗi mbiya an ka ɓoccone debbo ma waɗa to barke pourquoi par ce que minen o wondaka min wala yamen haaju est ce que a faami donc nofuru ko tew quoi wona haya saɗa ƴakka nofuru tan so ɓoyi ɗiggat par ce que neɗɗo ko noon wayi so tawi neɗɗo woppani huccide ma tan sa furamo haala ko haalata ko so ɓoyi so deƴƴan tan a jaɓanama ko haalata ko donc ɗum kadi ene joue e dewle meɗen worɓe hewɓe ene laawa surtout sa hawre gorko koyel baɗonam ni sa haali gotol tan bon mbiyami kalɗa ko gom c' est vrai jomum no wawi wiyede noon kono so tawi ardini haqqille ma so miño waɗima réclamé walla mawne waɗima réclamé walla jinnaɗo ma poɗɗa ko yaade nodda debbo ma jooɗoɗon jewtida e makko namdoɗamo ce que faami wona ni yetta tan wiide wonde an kaari en a tuppita e ɗumen a wonɗa ko ɗumen pourquoi elle wona ɗo hen jeeya ala ɗo yettade mbiya ahno no wayi est ce que ɓeɗo kam aɗa watte mabɓe hakkille a toppiri yiye hen ɓe gadda comme no sara yanoni a faami ɗo so tawi on jaggodiri yewtere so tawi debbo machallah kankon o wi kono Aissa ni
ma dañ defa est-ce que fa ko non so tawi a haalnama tan ɓerde feewi sa yettima tan bo sa rente ko hello adoto te ɗum wona hunde wawde safrude piggal min kam piggal dewgal woni tan komi yaadani hen mi waɗata mi meeɗa wadde ɗum mi ñaaga he Allah waɗa ɗum te kadi mi yamita neɗɗo waɗa ɗum rewɓe par ce que ustat rewɓe piyoɓe joom galleji mumen kadi eyyi ɗon ɗum woni ko mbinomin aɗa mi haali ɗum mbimi ko piggal gorko waɗa tan ko so gorko hurtoyima han so gorko hurtoyima hay so gorko hurtoyi min mi yiyani gorko desɗo rapari ni fiye Allah non so gorko hurtoyima noon ne wawi fiyede ha maytore mais so gorko hurtoyaki fiyeraki min yi aɗa andi gorko holko firata Allah woto fiya ha maytore ke gorko holko firata alo debbo holko firata no gorko holko firata debbo makko ceinture makko jogoto ceinture walla losol aɗa ɗum ne laɓi piya ɗum fof dani mum yaltata mais debbo ko firata gorko makko ko gorko wullata gorko ne tiiɗi fitani kono gorko est ce que fami waɗ imagine mi artan voilà waɗ imagine an joom suudu ma naron leloɗon jiiɗa yettade joom suudu ma o waɗa compte nogaji ɗiɗi e kilo o wiya wonde ɗo a yettata ko min mi yiyani mais mi nani mo ganduɗa émission o waɗi o noddi o wi kanko joom suudu makko kala nde o yiiɗi yettade ɗum joom suudu o wiyata ma hokku ɗum 15 000 francs ala ɗon notti wonde dewgal voilà donc aɗa andi ɗum a wawa nande ɗum wona to jomum yefo luuka mi yiiɓe ganduɗa ɓeɗo rewɓe soɓe naati rewɓe mabɓe tampinaɓe haala duuko dawnoɗo golle so arti foti ko jaɓɓede bisme est ce que faami walla tirde mais jomum arta a ɓadinta ɗum a wallata ɗum a hokkata ɗum looto a hokkata ɗum ñaama walla hay sa ñammini ɗum sa pari son naati nder to gona e dolnu ɗum aɗa ittoto aɗa watta ga haalulaji fof aɗa haala a faami ha jomum haaɓa wonɓe ganduɗa mboɗo wonne mabɓe somin jippima jeere a faami kamɓe cakkitto jeere pourquoi par ce que koɓe tawoyto toon ko e jiiɗa hoodde est ce que faami aɗa andi ngal piggal joni an a wawa nande dande min mi wawa nande ko jomum tan darto wima wonde min ko ni gurdimi est ce que faami donc caɗele probléme ala to ala bono nene worɓe bono nene rewɓe aɗa andi ko mbiyata domel ngata wutte rewɓe goni domel ngata wutte daroto ɗo woyna gorko ha waya e nder suudu gayna yalta momto huno muɗum ha laaɓa yalta gayna haala ene jala ene wayno comédien ni est ce que faami kono noon so tawi gorko yaltinani ɗum kañum hay goto wawa darde ɗum mais ɗum noon hay sa wiyata suuɗo ɗum suuɗota saabu hande ɓe mbima ko mbiyata ko sa saggini suhamma gorko ma totta suhamma wona ɗum mi mbi comme hande ko pirama nder suuɗo mbattama maltraité o haalani ko totalement feeñ saabu sa deñi ɓesgu ma yalte feewi ɓesgu mum so yalti gasni noon mbiyaka ɓesgu ma ko ligga ay mino gollon konngol mbeɗa sari ɗum ko bonma mbeɗa sali mbeɗa sali gollon konngol anda ko mbeɗa sali gollon konngol ako wiyete ɗo sa saggini gorko ma dotta ɓiɓɓe ma tout le temps mbeɗa yiya ɗo rewɓe fiyoɓe gorɓe mumen te ɓiɓɓe mumen barkinat non mbeɗa yiya ɗum barke wona jawdi neɗɗo ne dañi jawdi taw barkinani enen noon hannde sa dañi jawdi tan wiyete wonde ka barkini ko gon barke o wona e jawdi a wawa an woynude joom galle ma goynama ha yimɓe fof ganda a woynima jibina ɓiɗɗo wiye wonde barkini en wawi wiyero dañi ham wawi wonde président ham wawi wonde président mais addantamo barkinde barke e jawdi yahata ɗum ko argent wiyete to barke hetta barke woni koye ɓiɗɗo ko tawoyruma eyo on jarama mbaɗani émission to woni barke ko barke hetta barke woni koye ɓiɗɗo aɗa andi neɗɗo so tawi o jibinama sun micro ma seeɗa neɗɗo so tawi o jibinama o barkini wonko fulɓe mbiyata ɗon ko anniyi welde ko so fasi uura neɗɗo mo ganduɗa gonduɗo e barke gila mo woni cuhlel guilɗen andete oɗo wonko jogori wonoyde est ce que faami kadi yimɓe fof jiiɗanmo kurtinamo pourquoi o waɗata ko boni kala mo yi o teddinat kala mo yi ittinan gueɗal kala mo yi wodat nafoore nde wadde jomum hay sinno ala
neɗɗo ne barkina taw ala hay mbuɗu mais hande jamanu hande en contani ɗum barkina tan ko joom kalis joom étage uji joom katkatuji joom magasin ji ono wona barke hande so tawi ko jamm mbiyata ko ni barke kadi aɗa wawi dañde jawdi ha heewi taw jawdi ma barkinta merci beaucoup taw kala ko dañɗa darata ko juuɗe ma ɗum kadi mbaɗa nani ene wiye jafuɗon noon émission ko gasi mi rokka ɗum tan ndo kalon konngol mon cakkitiɗo kadi mbaynodiron e bandiraɓe eyyi Allah jarama on jarama jaari nde jarama kadi rahi mi jarimama ɓe Aissa nena jarama kadi patron ngaji men dariɓe na mbaɗa golle paydinuɓe ɓe jarama vraiment jetti Allah kadi en beltima kadi ni ena walla sabu so tawi jaggama woppaka tan ma wot ko woni neɗɗo o yiyata ko holla kadi o nanata ko haalnama so tawi aɗa holle hunde aɗa haalane hunde so ɓooyi tan ma wot ko jangguɗa hen ko hunde wande important ko heddi ko banggue dewgal ko mbiyammi ko adi ko fof gorko e debbo kala nde ɓe ndesodira yiya taw goto fof ne yiiɗi goɗɗo taw ko gonga wona fenade taw gorko aɗa yiiɗi taw jiiɗirɗa ko gonga kadi ko saabu Allah e nelaɗo muɗum debbo aussi woto natiri hen sababu namuna Amérique walla France natiri hen Allah par ce que neɗɗo mo wasa hande o daña jaam on goɓe mbiyata sukundu ɓaleeri yalaki basal donc noon natiri hen Allah gonira hen Allah ma Allah tawi hen kono so tawi ko banggue ko mbiyeten piggal ko wonduɓe fof mbatta goto fof noon ne foti wonde dima wawa wadde maîtriser hoore muɗum saaha gorko ne juuma ha yalta bawɗi saaha debbo ne juuma ko ɗum waɗi ɓe goni ɗiɗo so tawi gorko o juumi debbo yo jogo haqqille o fooɗama o waajo wona ɗi poɗɗa waade min ko min ko an addimi ɗo hen so tawi o yindani a hawdinan kam holno mbawi mi fewnita ko ɗo hen est ce que fami o artira haqqille makko o jippo so tawi debbo o laayi gorko kañum ne wawi arde makko wiya wonde min ko sa yimi addima ko yidde min yiɗma min suuƴma min adduma ɗo hen pour holɗum ndenden gurnam donc saɗa waɗa wona gueɗe ene woodi konnguɗi so tawi aɗa haalana ɗum neɗɗo kala ɗo o wawi kala ɗo tension makko o tolnade o jippoto eyyi kono noon so tawi o ƴuufi tan a ƴetti feɗoyde ma a memi fusata ko gonga donc alay saago yimɓe mbaltoro muñal suudu dewgal welani ko ma muñal jarama waɗata hen réussite tan ko kebbinɗo muñal mo hebbinani muñal wawa dadde hen a jarama a weltanama no fewi Aissa Diongo anne holko ngol ma cakkitiɗo vraiment mi weltima e invitation he kadi mi waɗimo remercier no fewi kadi mi waɗi remercier dendagal technicien ji gonɗi ɗo ɗi vraiment wiyete rek ko worɓe waɗoɓe violé rewɓe ɓe yoɓe goppu ɗum ɓe ganda debbo sa itti ɗum e galle bammum a addi ɗum e suudu ma ko yurmede vraiment mi weltima no fewi a jarama Diary hande garduɗen koye 5 commentaire ji arɓe ɗo hande ɓe oɗo wiide ko bewɗo boy heddi ko noon jokkitta a weltanama no wiyama a jarama ɗoharam penda ba fapulla jarama hen oɗo ko ɗahiru nowgo hande a salminama o gonɗo to e Tiwawon ana woni wuuro welgo wuuro leyɗe CRMD e waliyaɓe a jarama moƴƴere Allah ma andene e Hammady Diallo kankone o yo weltima hen o woni ko Paris la France o weltima no fewi o jarama kankone oɗo noon Seydou Ba Pullo a salminama annene a weltanama ɓe jii commentaire ma machallah mi sikki ko ɗon hande gardunɗen e commentaire uji moƴƴi mbaynodira e wadde bandiraɓe tan e ko heddi o noon mi salmini bandiraɓe ko mbiyama kadi mi weltinima kadi invité ji min arɓe ɗo hande saabu mbaɗani ɗo invité o ara normal weeɓani saabu hande hay goto ala temps kono ɓe goppi foof koɓe mbaɗanno ɓe gaari kadi mi ala yewtere mabɓe Alassane Ba kanko wadduno kam e Aissa Rasoul Alassane mi weltinima kala jeeɓowo Ayaw Pindi TV o mbiyama ko mbiron ko à chaque fois mbaɗe partagé mbaɗon aimé
oɗo goppe haydara sabu piindi wonanɗo ko haalpulareɓe sabu joni mo foyi wat so jii hannde émission ngaji keewi e hay haalpulareɓe à cause de piindi ko piindi holliɓe laawol ko heddi ho noon e mbawata yettude hay goto so wona Dawda Moussa Dia sabu ɗum ɗo fof ko kanko waɗi ɗum mi salmini bandiraɓam e furankoɓe e wa diaspora on fof beltanama a haali fof jaari ko noon hande ɗum kadi wonno thème amen e émission yonta hande violence conjugale taɗele e nder suudu ko noon tan moni fof ne foti artirde hakkille mum wiya ɓaari wiya ko suudu ene faaɗi moni fof foti ko muñodirde yimɓe gartira hakkillaji mum so ɗum ɗon waɗi tan yenna moni fof yenna ma dañ jaam fof yenna ma moƴƴu fof rewat laawol kono noon tan min dokki on kadi rendez-vous ha dimanche garta o inchallah so hawre welede Allah e thème mon kadi goɗɗo ene invité ji kesi min calmini yenna mawɓe galle ɓe min calmini yenna équipe technique goɗɗo caggal o min mbiyon ha dimanche prochain inchallah on jarama